irta ko le dandorgal hunde sen won le dandorgal gada ton anana yiya ɗum non hudu on do irta leydi to enna to ndiyam ɓuri ɓattade fu no wawi hollude ɓe o ya jonda o hollamo o holloymo no gelle ɗen gayi nden o warti kanko annabi Suleiman nden o hatti hudu o ko hatti ɗum nden o wi toye hudu o jeeyi fa qala mali o wi ko wodani kala ara hudu janna komi yeydu le himɓe ɗo na wala ɗon no ayi fa arada li fa sako faare an regonoka holla kan to ndiyam woni am kana min al-ghaibina na olatake le himɓe wirniɓe tokki ko nul ɗitona la uazibannahu wallahi mi yangitamo sanne azaba yangiti sattuki ay sadidan cattuki mi ɗoppita bippe makko ɓoramo faɗɗama le nangue ñuƴinaka wawa dunƴitande hoore makko ñungu sako sini fondu ɓarama faɗɗama le nangue ay ñungu muygo fu no wawi nangue ɗum ngate to ɗum o wi awla azaba hannahu nadune mi hirsango gaɓe mi hirsa hududur no gabaɗe aw na la yaati yannayi a waddana kan dalili ko ɗume waɗi ko o wirni ɗume waɗi komi yiyayno bi sulɗani mubine aye burhanin bayyina ala gaybatihi ana ala usrihi dow usre makko ɗum waɗi komi yiyayma fa makasa se kanko annabi Suleymanu o jooɗi seeɗa gayra baidi hana ko netti seɗa zaman no wakkati seeɗa so o yi hududur no wari no daati laasimo no fooɗe bippe muɗum no tourni hoore muɗum no leyɗin kino hollude waɗi gacce ɗi eeli yaafomo yaafimo falamma wakkati ayi fa qala se o wi se ko annabi Suleiman yaafimo fu wimo de to gonnoɗa o wimi mi yii ko a yi'ali hande ɗum won ko jiimi ɗo wajji itu kam wardanima min Saba e ƴuude Saba ɗo Saba o yo inde gorko mawɗo gonno ley leñol maɓɓe kam e Balqis o baabi mawɗo no wiye Saba kan gene nden inditira bi nabayin e habaru yaqinin tañoral ko gaddam mami inni a wayri foɗude inni wajadtu imratan إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء عزيز من كل شيء ولها أرض عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما يخفون وما يعلنون الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. نعم. أي wardanima e Saba e labari ɓanguɗo mo hana fewredu inni no wiide min wajadtu mi tawi imra'atan debbo tamlikuhu ana mari ɓe kamɓe dunke em Saba ton inde makko Balqisu wiite gere mbi wa utiyata o waddanama min kulli shay'in kala hunde fof ko laamiɓe jiɗi e bangal kaake e siriya nedi ko nuuli fof o waddanama walaha fa hande no wodanima kanko Balqisu o arsun leeso azimu mango juutirka maggo zira'uje 80 yaajirka makko zira'uje debe ɓaŋeki maggo e leydi ngo towiri e leydi zira'uje 30 a faami ngo fof ngo firango e kanŋe e cardi ɓolo ngo waɗanago kali e duuri e yaquti boɗeri e zabar jadi ayi kande o huɗo heccori fa hande le no mbita ɗum koyɗe maggo darorde ɗo kono waɗira kando kali e yaquti boɗeri e zabar jadi huɗo heccori a faami no sooro on no tawa fa leyley dambule jeɗɗiɗe fof ɗe maɓɓaɗe to amma ka hana ɗum on woni ko hayɗini he makko wajattuha mi tawima wa qawmuha e himɓe makko fof yasjuduna li samsi ɓe cujidana nangue hana Allah wonko ɓe cujidanta nangue wonko ɓe cujidatta ayi hana nema makko o kayɗinami gan nema ka fof wala ko jomum hetta ko annabi Suleiman heɓay amma ka mi tawimo kanko on e himɓe makko eɓe cujidana nangue min dunillahi gayi Allah wa zayyana yamminani lahum wonande ɓe sheyɗani yambinani ɓe amalahum golleji maɓɓe ɗeɗo fasaddahum sey haɗiɓe ani sabili ani tariqil haqqi e lawol gonga fa hum kamɓe la yahtaduna ko ɓe gorri no ɓe gorri ni ka ha ɓe kanditittako ayi Allah yasjuduna ko haɗi ɓe cujidana ay ili yalla ya'lam ahlal kitabe irɗi ena no gara dow ƴantinaki janna ko haɗi ɓe cujidanta Allah allazi on yahruju mon wurtina khaba am fungo e toɓo se ni toɓi se o wurtina fongo fi samawati e kammu e duule se toɓi wal arde leydi o yaltina fungo a faami de wa ya'lamu kanko Allah on no andi ma yakhfuna ɗum ko ɓe cuuɗata nder ɓerɗe maɓɓe wama yu'linuna ɗum ko ɓe banginta e ɗelle maɓɓe fo Allahu lanɗo la ilaha deweteɗo gonga wala na dewe baji biɗo godal dewreteɗo gonga fu wala illa huwa sawana kanko rabbul arsi jon al arsi azimum mawɗo ko ɓuri arsi makko kanko Balqisu qala bismillah
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين ذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تولى عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إليه كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي واتوني مسلمين. أي سي النبي سليمان بما تحفى من دار أهلي بتنديا وني بنانجي بنجولي بنغسيني ننكو النبي سليمان هو يدرول ويندي isa anzur ses min dara asadakta yala ko kamruɗa ɗon yo gonga na fewreno am konta min alkasibina na alata ke nder himɓe fenoɓe ko kata ɓe juuluno ɓe nangi ɓe jarni dabbaji maɓɓe na ɓe juuli ɓe gasini si annabi souleymane addi ɗerol windi suura muɗo wi min abdoullahi lettre o no jiya e maccuɗo allah biyeteɗo souleymane ɓi dawuda faade e balqisa ma laamiɗo saba'i bisimillahi arrahmani arrahim sene e kisinan wodani e on jokkuɗe gonga amma caggal muɗum allah ta'ala pati on towe dow an ngare neka on tubuɓe nden o waɗi ɗumani on o ummiri ɗerol ngol e miski o hatamahu bi khawatima o waɗiri ɗin signatire e kawtande makko summa qala nde o wiyani to hudhudu o izhabu yaadu bi kitabi e dewtira en haza ndeɗo falqihi berraɗa ɗum alayhim dow maɓɓe o wari fa o yetti dow maɓɓe ɗon o yoofi dewtere nden na gere ɗum mbi e suudu balqisa on o naati o faɗɗi ɗumani ɗerol ngol enda ko o yingol fu se on huule tinnini soña tinnini signa fa kulol ngol dilli hemo wari adi dewtere nden daari ko daari summa nden tawalla an nde o wi hududu nde ni a faɗɗi dewtere nde he maɓɓe na ɗerol ngol lettre on he maɓɓe tottitoɗa he maɓɓe seeɗa nana ɗum ɓe kalta an he maɓɓe a faami fa nasara ndaara maza yarji uno hokko ɓe mbirfititta e jawabu dow ko gaɗɗa ɗumani ɗo fa ataha se o warani o wa hawala ha junudan fa alqaha fi hujra sey o faɗɗi ɗumani on le hujuru makko nder suudu makko fa lamma wakkati ra'atuhu wakkati balqis on yino ɗerol ngol ɗarta adat o soƴƴiti gaɗa gaɗa o hadat hawfan o saami kulal na o leysi o hoɗɗi kulal summa nden o ummi waqafata ummi o dari alama fihi nden o onti o ndaari kolli muɗum summa nden noon qaala o wi li ashrafi qawmi ha nder himɓe makko ɓurɓe fu tedduɗe o wi himɓe makko ya ayyuhal mala o he onon himɓe inni no wiide mina ulqiya ilayya kitaban karima walla min fam waddanama dewtere teddude no udda he muɗum innahu no wiide kayre woni he mayre min souleymana nde ƴiwi kayre dewtere nden nde ƴiwi e souleymana wa innahu no wiide woni he mayre kasen ko ombale mayre bisimillahi arrahmani arrahim ɗum o wi allah ta'alu alayya pati on toowe allah ta'alu pati on toowe uluwan to on mawnite a faami alayya dow an watuni ngareneka muslimina on julɓe qalat sey kanko bisimillah قالت يا أيها الملأ وافتوني في أمري ما كنت قاعدة حتى تشهدون قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية نفسدوها وجعلوا عزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. قالت سيكان قبل قيسا وبياني يا أيها الملأ هي أنن دين الجماعة رمبي أفتوني شابريك أي أسيروا علي شابري دو أن في عمري في أن أو ما كنت ملاتاك قاد أنت متجو عمرا في فف مكيت دومي حتى فاتسحدون تيدون فأن فبطن قالوا سيب بين حنمنا أولو القوة من جومرا بسمي وأولو البأس السديد من جومرا ولد سنة والأمر في أنفف إليك نود نما فانزري دار ماذا تعمريننا حقا جمير دامن نديئك من دفتني قالت سيكان بلقيس أوي إن الملوك نويد لامي ببغي إذا دخلوا سني بناتي قرية سيرة فابي كنا دون أفسدوها أي تخربوها بنجير بني أي تخريبا بتخريب أفسدوها بتخريب لمبني رسير يربو دنن وجعلوا بنقد عزة برب فف تدب أهلها كوريجي أميرنا دونك أنسير لعزلة هوب وكذلك بني يفعلون بنقلتا سني كهدهد ودني مديران فكنني مفوف o wi to o jangini fu o holli himɓe makko ɗumen won ko cawirta dow majju sey himɓe makko mbi minen kayya min himɓe bomɓe no ngam kanko o laatake no woodi laamiɓe ko lammini laamiɓe 9 laamiɗo dow fof no jogii ko nuuli muɗum kanko o hoore makko no jogii ɓa'idu en mbiyata général uji ujunaji 12 kala général dow fuu ujunaji haɓotoɓe golle muɗum to
kamɓe ɓe wi kamɓe ɓe jon wolde sattuɓe no amma kanko balqiso illu ko annabi suleiman waddana filla makko faaminama kanko o neɗɗo ƴoƴƴuɗo sanne o neɗɗo pinɗo jom faamo sanne ayi to kanko o wi haa ana noon gatte ummeɗen ga en nanani neɗɗo tan ummoɗe en ukkuroɗe noon he muɗum wolde onon wattake laamiɓe kay nde naati siira fa kaɓi he muɗum ne seni naati to keeri tiddunoɗo gaɗanaɗo laamiɗo ley siire nde ni ɓe kaɓi he mum fa ɓe jaalake ko kanka ɓe koynan ɗum kuma noon du noon nde ni en laari fande ɗumaniɓe anasaraɓe warde afrique warde joni mo en laaminoɓe hannde est ce que feƴinɗe maɓɓe aɗa nana to noon noon nde ni laamu wari fa jaalake siire fuu noon on ko tawete a tawan ɓeeto laaminoɓe arande ɓen kay filoto no watte fuu histoire muɗum fuu moyte nanatake lay nanatake ɗum nande hana kamɓen kay meeɗay laatade abada ayi to noon wonko ɓe gatta kanko ɗo allah hokkimo hikima ɗum ɗon o famani ɗum ɗon to o wi kanko fa inni bisimillah وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتيني الله خير مما آتيكم بل أنتم بهديتكم تفرحون أي قانكو فإني نريد من مرسلة من للو إليهم فادهم بهدية الدكال فنظرة سيمن دار بما يرجو دونكو بيرفدت على المرسلين النلاب حكو بنغاردته يمودو من للدم والدكال سيني وجبينغال كاي ولا ميدو نينون كبه مكو ان جالتوم سيني وجبانغال دو حقيقه كو وي غار en tuubu en alsilame o annabajo Allah ni non jabanemo kanko balgiso ay wori fam sanne sey no o wadanima sey o wadi fereje ayi keme joyi ujunaji keme joyi na ujunaji ɗiɗi e keme joyi fereje kanŋe ɓole e tengade waɗanade kali kali e ɗumanin e jawhara e miski e ambour fo o lildi faade annabi souleymana wakkati hudhuduru ndun kandu yi ɗum ɗo nden doggi soƴƴi faade annabi souleymana haalani ɗum ɗum ko ɓe gonno ɓe gaɗa nde annabi souleymana nden yamiri ay fiyane fereje kandu kanŋe e cardi weƴƴitane e nokkure nden fof fereje kanŋe ila tisi e farsa ke faya farsa kuje jeenayi maydana batumani nen fuu kanŋe ɓolo daɗɗe he muɗum a faami o mahane kasen kukuji pilkito to wonɗo fof kukuji kanŋe e cardi ɓolo a faami ayi nden kasenna kukuji townaɗi du kanŋe ɓolo waɗira e cardi fa hande o wi ndaare dabbaji ɓurɗi fuu forude e dabbaji ndiyam e dabbaji jori a faami o mahane kasen kukuji pilkito to wonɗo fof kukuji kanŋe e cardi ɓolo a faami ayi nden kasenna kukuji townaɗi du kanŋe ɓolo waɗira e cardi fa hande o wi ndaare dabbaji ɓurɗi fuu forude e dabbaji ndiyam e dabbaji jordi fuu ɓanne tankol makko ɗo yanda waɗa ɓiɓɓe ginnaji gaɗe ñaamu maydan e batumare nde e nano muɗum fof ayi falamma wakkati ja'u ɓe gardini nulaɓe gardanimo e ɗumani o e dokkal ngal enda souleymana sey qaala o wima atumiddina ni yalla on kontiran kan na on poɗinan kan be maali e jawdi na fama atini allahu ɗum ko allah waddani kan ɗum hayrun kam ɓuuri min ma atikum ɗum ko waddani on ko allah hokki kan ɗum iɗum ɓuuri ko allah hokki on e duniya ɗum lay bale yoppu ɗum ma antum onon bi hadiyatikum e dokkal moɗo ngal tafarahuna ko on ko gonɗon no on cehoro a faami e duniyaaro on keeɓi amma ka irji ay bismillah irji ilayhim falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum biha walanukhrijannahum minha adillatan wa hum saghirun sahirin bismillah ay o wi soƴƴa he maɓɓe falanatiyannahum wallahi mi waddanamɓe bi junudi e ko nuuli la qibala lahum la ɗaqata lahum bawɗe fuu walanaɓe biha e ko nuuli ndi enda walanukhrijannahum fa hande min yaltinamɓe min ha nder siire sabayi ɗo azillatan ɓe hoyɓe wahum kamɓe sahirunan ɓe famarɓe ɓe yawniɓe du ayi lam yatuna muslimina seni illam yatuni muslimina seni ɓe waray ɓe tubuɓe fu wallahi namo lidduɓe ko nuli koɓe ngala fu bawɗo wodi duɓe gaddata ɓe hoyɓe du falamma wakkati raja ilayha rusulan wakkati no laaɓe coƴƴidi he makko e dokkal ngal a faami sey o famiti o ko wallahi hana ɗumanijo noon hana laamiɗo ɓolo noon e yo annabajo du noon sey o waɗi leeso makko ngon watta le soruwal makko makko ngal tawama le soruji jeɗɗi a faami soruwal makko ngal no wodi dambule jeɗɗi fa dambugal jeɗɗaɓal ngal ton watta leeso makko ngon watta soruji ɗen fuu omba watta kileji waɗa domoɓe ɗum doma ɗum wakkati o ummino o wara fa o ɓadi e souleymana kanko balqison ko ummino o huybiti souleymana fo o ummidi
fiilu mbiyata ñiibi ujunaji sappo e ɗiɗi kala ñiiwa du fuu ujunaji konuli ngon gaɗa muɗum no tokki ɗum a faami nga ñiiwa fuu seni tawi tan fuu tawan ɗumani général gon wonno waɗɗi dow muɗum ujunaji no tokki ɗum wakkati o ɓadino e souleymana ko fotta e farsakuwal gotal se famani wono o wara قال أيها الملأ قال يا أيها الملأ أيكم ياتيني بأرثها قبل أن ياتوني مسلمين قال إفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين ay si annabi souleymane o wi ye he onon jamaare ayyukum hemoɗon yatini waddanta kam bi arsaha e leeso makko qabla yeeso an yatini muslimina illuma ɓe garanayi kamɓe tuuɓe ka sini o tuuɓi daganta kam mi nanga leeso makko ngo kasi amma ka pande makko warde ɗo o tuuɓuɗo fuu tawi no wodani kam mi nanga leeso makko ngo enna a qala ifritu min al jinni sey ifritu ɗon no jiya nder jinnaji cattuɗo sanne ana min atika bi min wonko wardante e leeso makko qabla yeeso an taquma ummoɗa min magamika e darne maɗa ɗo illuma to ummotoɗa to gonɗa na asaro ɗo allazi tajlis fi to gonɗa na jooɗu na asaro hemuɗo le gada e kiita ɗo waho kanko annabi souleymane o laatake no jooɗo e kiita mina gadati e beete subaka ila nisfi naari fa yarabi ñalawma jokka midi fa inni min no wiide min alayhi dow majjum gadduko leeso ngo laqawiyu mi jon sembe dow ƴettude ngo aminu mi kolniɗo du mi bonnata feewo hunde ko wadda he majje e jawhariji ko woni he maggo fof mi waddan ɗum qala souleymane si annabi souleymane wi uridu minka miɗo muuya asra u min zalika miɗo yiɗi ko ɓurini yawude qala allazi bisimillah qala alladi indahu ilmun min alkitabi ana atika bih قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رأيه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم ويومو يكبرني ياودي سيف قال وي عندهم من عنده won nokku muɗum ilmu andal min alkitabe e dewte jippinaɗe kanko wiyete asim bun barkhaya mbiya bakkaya mbiya barkhaya ay kana o laatake sadiqa o ɗumanin du o mina sadiqina ko o laatake o jeyamle himɓe sadiqina o laatake ɗum o higo o wawi annabi souleymana ya'lamu no andi sirri ismullahi al-azam no andi sirri inde allah mawde allazi nden iza da'a bihi ajaba seni allah noddirama ɗum jafo nde ne wembi modi ba e fa hande ay inde hunde kokketeɗa ndaaro nde ɗo ismul azam ɗum nde kokketeɗa fu ndaaro nde ɗo ismul azam anda fu ismul azam uji ɗe fotino a faami ay kanko laatake no andi iri inde nden ɗon to inde laati inde allah noddama ɗon he ɗon jaboto se kanko wi min woni ko waddante e leeso ngo enda min qabli e bihi ana atika bi min woni ko waddante e leeso ngo qabla yeeso an yartadda ilayka darfuka gilluma to gite maɗa tan ƴeta e maɗa warta na to darta togon faaɗe garta to darɗa nokku maɗa ɗo a yango yeeso maɗa iza nazarta seni a ndaari bi e hunde nde enda ila shay'in hunde fa qala lahu sey asim bun barkaya on wimo inzir ndaaru ila sama'i tiggita o tiggiti fa nazara sey o ndaari ilayha summa nen noon o wi raddu ruɗɗita ɗarafuhu wartir gita maɗa on wi ndaaru kambo o ndaari o wi to wartir gita ma wartir ko wartiri wakkati o ƴettini o gita makko ɗe enda si asmbul bakka on du du'i wi ya hayya qayyima atiha ko gerdu mbi ya hayya qayyim ya zal jalali wal ikram atihi bi arshiha faande woɓɓe gollira ɗum bangal ruju'na ya hayyu ya qayyuma atihi bi arshiha ko du'iri noon tan sey allah fooɗi leeso ngol leyley leydi funningo ɗon da leyley sejual annabi souleymane ko funningo ɗon se o wi on wartir gite mum ndaara ko yi ngo warti fuu sey wi ko wartir gite mum sey tawi no ngo dari yeeso muɗum annabi souleymane yi ɗum falamma wakkati ra'ahu o yi leeso ngo mustaqirran no tabiti no ñiiɓi inde hu nokku makko qaalo wi haha ɗum ɗo gaddanki kal leeso ngo hen min fadli rabbi no jeeya e ɓuure jooma ɗum annabaɓe ceediri himɓe ay so mabba an waɗi jonjana min waɗimo hay min waɗimo min hokkimo ay annabaɓe himɓe lobbuɓe fo hunde fof koɓe gaɗi kina ɓe tottita bawɗe ɗe allah ay non ɗum won kisal du sene a yiɗi kisa hunde fof ko gaɗɗa kina kokkita bawɗe ɗen allah kan tan wawi kan se muyeno du ɗum watta ko annabi souleymane yi ɗum fu wallahi ɗum yo ɓuure jooma allah kan wawi liyabluwani fa jarri bokal a ashkuru yalla mi yettan dow nemaji ko waɗani kan ɗum fuuna am akfurna mi yankira nemaji ɗi wa man shakara fu yetti ko allah hokki ɗum to fa innama no wiide yashkurno yettane li nafsi wonande hoore makko gam barjari ni kase nan kanko je allah kay ba jettuɗa yetta fu ɓeydata ɗum wa man kafara on jankirɗo e nema allah du fa innama haalandemo rabbi joman
fa inna rabbi no wiide joman ganiyo yo jeenitiɗo ƴuude yettewre karimun tedduɗo na cahuɗo duno hokka fey sa yettay. قال بسم الله نكروا لها أرسها قال نكروا لها أرسها ننظر تهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. نعم. فلما جاءت قيل هكذا أرسك قالت كأنه وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. نعم. بسم الله وقت ليسون فنا همكو سي وي كانون نكروا لها أرسها مبايل نيام ليسون إنن كو يدا جونغ نيام كو جون غاتو نان كو هيدي هور كيدو غاتو ليسون فونغو ويلا أي ننظر من دار أتهتدي يلا وهاندي تيتو وأنت ليسون غم أم تكوننا أولاد من الذين لا يهتدون أولاد ليبم أكاندي تيتاكو إفهامتا ay kanko annabi suleiman o nani wiyama o jon hakkillo sani o ndaara yala gonga fu on hakkillo mum gonnoy wontiri falamma wakkati jaati wakkati o warno kanko balqisa o darino e on qila sey ɗum wiyanimo laha ahakaza arsuki yalla ni leesoma wa'ina amisle haza arsuki yalla ni leesoma wa'ina qalat ka annahu awiyanni kango ko ɓe jiɓanimo ɓe mbiyaymo leesoma ɓe mbiyama ya leesoma won gona ɓe mbiyama ni leesoma wa'ina o wi awiyanni kango ɓe jiɓi dow makko kanko dow jiɓani ɓe o nanninkini ɓe yalla ni leesoma wayi o awiyan kango o haalanayi ɓe yala kango noon amma so ni ɓe mbinoma ya leesoma won gona nde o wiyanaɓe o amma ɓe jiɓi ɓe owañanimo ƴanɗe ɗe kanko du si o owañaniɓe jawabu o a faami qala souleymane so annabi souleymane lamma ra'a laha wakkati yiyanimo marifatan wa ilma wakkati yimo no woodi andal sanne no o woodi basira wa utina min dokkama minen kay ilmu andal min qabli ha gillu yeso makko kanko o hokkaka illu o hokkaka en kokkama enen ka wa kunna minen ka min laatake muslimina min julɓe وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. نعم. قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير. نعم. أي وقت أورنا نن وصدها سي النبي سليمان فديما عما كانت تعبد دونك لاتي نوريوا من دون الله غاي الله وي باتو ريوا دون كاسن إنها نويده كانكو بلقيس وكانت لاتك من القوم هم كافرين bombe so laatake le himɓe bomɓe wajumina bona ila laha ɗum wiyanimo idkhili natu sarhu huwa kan woni saɗhum wippo min zujajin ko waɗira e dandorɗe abiyadin daneje masafan moytara tata hu ma azuba ndiyam belɗan no doggale majjan fihi woni he muɗum samakun liƴƴi a faami no doggale mum no jana garta ayi souleymane waɗi ɗum walla ko waɗiri ɗum ɗum lamma wakkati qila lahu ɗum wiyanimo an saqayha wa qadamayha ka qadamil hamiri wiya kene kanko o jiya nder himɓe ginnaji nde ni a yii koyɗe makko fo a wiyan koyɗe ara a andi fande ne ɗum haale wiyata ni aladin bande wayli koyɗe muɗum waylata ko latta koyɗe ginnar na koyɗe ara na koyɗe puccu to ko annabi souleymane nan ɗum ɗo fo sey waɗimo ɗumani jargi bimo wi waɗe ɗo endan jooɗi ley soral muɗum to wi bisimilla o naata sey waɗi dow lawol ɗum waɗa gorol ndiyam no dogga no witto na yiya keeri muɗum na yiya liƴƴi no bitto ɗon sey kanko balqisa o anda ɗum kanko e laamu makko fof o wala ɗum ɗo sey ko yiiɗo fof o miili gorol sey o hunciti korral makko fa o naata ley ndiyam ɗam o witto sey annabi souleymane holliri korral makko tawi wallahi gacce fof alama ko wiya ɗum ka wala he makko nde ko haalnimo wi ɗum koye hana gorol noon ɗum koko waɗira e dandorɗo noon dampo tan witto o dampi dow dandorɗo o witti o naati ley sorowal a faami hasibatu walla ma wakkatiraɗo o yiiɗo hasibatu o jikki ɗum ɗum ɗon lujjaten tankaren minal ma e ndiyana fa kasafata an saqaya o huncite e korral makko litahdahu fa o jumpaɗo o witto wa kana souleymane ala sarir annabi souleymane laatake dow leeso fi sadiri sarhi e nder reedu na nder gande soral muɗum fa ra'a sey yii saqay ha korre makko wa qadamay ha e tembankoje makko mbiyen jaaɓirɗe makko hasana no wuuɗi wala ko wiya he makko ɗum qala laha si annabi souleymane wiyanimo innahu no wiide ɗum ko sarhu mumaradun ɗum ko moytirano min qawariri e dandorɗe zujaji a faami sey ko wari o naati o jooɗi fo annabi souleymane noddimo faade e diina lanɗo qalat si kanko annabi balqisa o wi rabbi jooma ini no wiide min zalamtu nafsi mi toñake wonki an mi toñake nafsi yonki an e rewde ko wana mi tuubani jon tagi foji o wonande rabbul alamina kolli wakkati yottake ni donc annabi souleymane ni ko pamte hemum noddimo faade diina allah o jaaɓi woodi du ballanakemo e kaɓɓal o jaaɓi haɓɓanimo du tabintinimo du dow laamu makko ɗum laamu makko hanti wakkati laamu annabi souleymane hanti laamu annabi souleymane ɗo laamake annabi souleymane laamake noon duuɓi 13 maayino won duuɓi 53
capan nayi waɗi e laamu muɗum ilmu indallah alhamdulillah rabbil alamin fof ko keɗɗe sawabe hen lanɗo subhanahu wa taala jaɓana muɗum fof ko mbofuɗen lanɗo subhanahu wa taala yaafano kolli wakkati taki bisimillah duwana ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله